weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique takko sana yoni to seno to jambour dala to baleji kon wattu yoni haton to janke makam to gurel mayo to bantanani kon takko san juula haton to numele to gojiyel fulɓe kabaruuji men coftal ɓallita koye ɗemgal pular mane fuɗɗoro toon to leydi mauritanie halenke ko fati ligguembo leydi mauritanie taw koye ñalgu sappo e jeeɗiɗi ɗen ɗon potide guila e kikide cankide fuɗɗa yuɓɓinet hiɗe jokki yuɓɓinet toon to leydi mauritanie to leydi mali ma en halkay potital uddungal ñalngu sappo e jeenaɓi toon to premier division mbo leydi mali ma yaha toon to leydi angleterre haalen kay ko fati premier ligue mbo leydi angleterre taw ko ñalngu nogas e jeego wi ɗen ɗon potite hiɗe jokki yuɓɓinet toon to leydi angleterre to série a mbo leydi italie ma en halkay potital uddungal ñalngu nogas e nayoɓijo ma en hedde toon to dowlaji europe haalen kay ko fati potite ligue des champion européenne e kikiɗankin potite fetti e kikiɗa hannde kadi yoga e potide no fada toon to dowlaji europe ma en hedde toon to dowlaji europe jaɓɓuɗen amadou badi hodere pular o waɗana en cimtol ko fati europa ligue ɗen ɗon potite koye kikide janggude jogori yuɓɓinet toon to dowlaji europe bisimilla moon kettuki wata goɗɗe joni joni jaynoɗe jaam ñalle moɗon hettiyankoɓe aya weltare ɓiɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe afrique eɗen woni njeslaare sappo e jeenayi lewru colte hitande ujunaje ɗiɗi e nogas kabaruuji men coftal ballita koye ɗemgal pular ene mbiruɗen gardidi kabaruuji fuɗɗoɗen ko toon to leydi mauritanie haalen kay ko fate liggue mbo leydi mauritanie taw koye ñalngu sappo e jeeɗiɗijo ɗen ɗon potide guila e kikide heccankin kay ɗe fuɗɗa yuɓɓine toon to leydi mauritanie taw noon ko hakkude kay ɓeɗite médina kañum tigui jaɓina keja ngal ɗum pottalne kay ko ɓeɗite keja kañum tigui fooli médina hay dingiral mum baliyel gotel wondude ndiga e kikide heccanki noon ɗen ɗon potide jokkina toon to leydi mauritanie hakkude kay ɓeɗite ɓe jaahe kañum tigui jaɓino tizigza ngal ɗon pottalne kay ko jaahe kañum tigui fooli tizigza baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗanki noon ɗen ɗon potite jokkina toon to ligue 1 mbo leydi mauritanie hakkude garde national kañum tigui jaɓino kasar ngal ɗon pottalne kay ko garde national kañum tigui fooli kasar baliyel gotel wondude ndiga esnim kañum tigui jaɓino AS mbo concorde ngal ɗon pottal ko ndiga e ndiga tafarak zeyni kañum tigui jaɓino FC sahel ngal ɗon pottalne kay ko ɓeɗite tafarak zeyni kañum tigui fooli FC sahel baliyel gotel wondude ndiga ha hannoon toon to leydi mauritanie heddoɗen e kikiɗe hannde ma ɗen ɗon potite jokku walla wiyen oɗo sanka to halten ɗo ɗen ɗon potitno jokki toon to leydi mauritanie hakkude AS police kañum tigui jaɓi ɓeɗo wiyeteɓe AS mbo kahede e oɗo sanga to halten ɗo so yeehi kay ha woni mintaji capantati goɗɗima kay ɗen ɗon potite jokku toon to leydi mauritanie taw noon ko hakkude FC mbo Nouadhibou kañum tigui jaɓaton Nouakchott 15 toon to leydi mauritanie sen imima toon to leydi mauritanie no mbirɗen gardini kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal pular faden ko toon to leydi mali halen kay ko fati premier division mbo leydi mali taw ñalngu sappo e jeenaɓijo jokkino fettunode ngal ɗon pottal noon ko kangal tigui uddi ñalngu sappo e jeenaɓijo toon to premier division mbo leydi mali e kikiɗe canki noon ngal ɗon pottal ngal fetti taw noon ko hakkude kay ɓeɗo wiyeteɓe CS dogoweli fila kañum tigui jaɓino AS mbo mama hira ngal ɗon pottal kay ko ɓeɗo wiyeteɓe CS dogoweli fila kañum tigui hay AS mbo mama hira baluji tati wondude ndiga sen nimima toon to leydi mali no mbirɗen gardini kabaruji men coftal bali taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi angleterre haalen kay ko fati premier ligue mbo leydi angleterre taw ko ñalngu nogas e jeegoɓi ɗen ɗon potite jokkino yuɓɓinede kikiɗe heccankin toon to leydi angleterre hakkude kay ɓeɗo wiyeteɓe Chelsea kañum tigui jaɓino manchester united ngal ɗon pottal noon ko manchester united kañum tigui fooli Chelsea baluji ɗiɗi wondude ndiga e kikiɗe hannde noon uddata kay ñalngu nogas e jeegoɓi toon to premier ligue mbo leydi angleterre sanga wattuji nogas fawdi hojomaji capantati ko manchester city kañum tigui jaɓɓoto west ham united taw noon ko kamɓe tigui uddat ñalngu nogas e jeegoɓi toon to premier ligue mbo leydi angleterre sen imima toon to leydi angleterre en mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular faɗen ko toon to leydi italie haalan kay ko fati série a mbo leydi italie taw noon ko ñalngu nogas e nayyoɓi ɗen ɗon potiti kay e kikiɗe cankin udduno ñalngu sappo e yaafo ɗon udduno kay ñalngu nogas e nayyoɓi toon to série a mbo leydi italie kikiɗe canki ko hakkude kay ɓeɗo witeɓe AS Milan kañum tigui jaɓino FC Torino toon to stade San Siro ngal ɗon pottal noon kay ko ɓeɗo witeɓe AS Milan kañum tigui heeɓi kay fartague folde FC Torino baliyel gotel wondude ndiga e sifnorno noon oɗo équipe wiyeteɗo FC Torino ha hande kay yo jokki folede toon to série a mbo leydi italie ha noon toon to leydi italie heddoden haalen kay ko fati gardi ngu ardi kay Juventus mo Cristiano Ronaldo jogui ko toɓɓe capanɗe joyyi e jeeɗiɗi rewi hen ko Lazio mbo Rome toɓɓe capanɗe joyyi e jeegom woni tataɓo kay ko Inter mbo Milan toɓɓe capanɗe joyyi e nayyi Atalanta mbo Bergamo kañum tigui woni to nayoɓo ɗo jogui ko toɓɓe capannayyi e joyyi so tawi ko AS Roma kañum tigui woni to place joyoɓo ɗo jogui ko toɓɓe capantati e jeenayyo sen imima toon to série a mbo leydi italie no mbirɗen gardini kabaruji men coftal balli taw ko ɗemgal pular heɗoɗen ko toon to dowlaji europe haalen kay ko fati ligue des champion européenne e kikiɗanki noon ɗen ɗon potitede fuɗɗama yuɓɓine toon to dowlaji europe taw noon ko potite 8e de final ligue des champion européenne e kikiɗankin toon to dinguiral vanda métropolitano ko Atlético Madrid kañum tigui jaɓino rebel poul mbo Sadio Mané ngal ɗon pottal noon ko ɓeɗe Atlético Madrid kañum tigui waɗi ko wowi wadde caggal kay caggal nde ɓe hawri e ɓeɗo wiyeteɓe rebel poul heewi kay koɓe fiya rebel poul walla kay ɓe yaaha ko wiyete ɗekki taw hay goto hawa goɗo wadde noon e kikiɗe
kikiɗe hankin kay ɓe waɗi kay koko ɓe wowi wadde caggal kay nde ɓe hawri e équipe aji Angleterre kala hiɓe heewi ɗum fiide surtout manan oɗo équipe wiyeteɗo rebel pool ɓeɗo wiyeteɓe kay Atlético Madrid koko wowi fiide ɓe kikiɗe hanki noon guila kay e dawal gandal taw ngal ɗon potital no yaare hojomaji nayyi ko ɗon tigui oɗo wiyeteɗo Saoul nanni ngol ɗon loggol ha kay ngal ɗon potital gasi loggol gongol ɓeydaka ngol ɗon loggol ne kadi ngol itaka sifnorde noon oɗo wiyeteɗo Saoul guila kay o ari toon to Atlético Madrid ɗen ɗon potiɗe o fetti toon nde kala no fotiri o meeɗa kay adade loggude toon ngol ɗon loggol itta ha kay ɓe foola walla kay o meeɗa loggude toon taw koye potital mabɓe ha kay gonɗon loggol ngol itte kadi rutteɓe foole heewi kay hayso ngol ɗon loggol ittama kay koɓe yalta taw ko ɗekki taw ɓe foolan ɓe foolaka ha hande noon toon to dowlaji européen ɗen e kikiɗe hanki ligue des champions européen potité mum jokkina hakkude kay Borussia Dortmund kañum tigui jaɓno Paris Saint-Germain mbo Kylian Mbappé ngal ɗon potital kay ko wiyete Borussia Dortmund kañum tigui fooli kay ɓeɗo wiyete Paris Saint-Germain baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel e kikiɗe hande o noon ceerno Saydou Ba noddi en ɗo téléphone o holliri kay e kikiɗe hanki hiɓe defuno kay makarunu mabɓe ha heewi teɓ hiɓe joyini hiɓe faadi tan ha kay paari arta taw no artide victoire mum ɓe wawa ñamde on ɗon makaroni ko nani subaka hande on ɗon makaroni kay ɓe dawi wadde koye pubilaji caggal kay nde Paris Saint-Germain fiya baluji ɗiɗi wondude baliyel gotel kikiɗe hanki toon to leydi Allemagne hannon toon to dowlaji européen ɗen haalen kay ko fati ligue des champions européen ma kay 8e de finale potité mum jokku e kikiɗe hande sanga wattuji nogas e go'oɗi fawana e hojom toon to stade San Siro mbo Milan ko toon tigui ngal ɗon potital fettata taw noon ko hakkude kay ɓeɗo wiyteɓe Atalanta mbo Bergamo ko kañum tigui jaɓto FC Valence mbo leydi Espagne ngal ɗon potital noon koye kikiɗe hande tigui ngal fettata taw noon ko toon to leydi Italie taw noon ko toon to stade San Siro toon to Milan ko toon tigui ngal ɗon potital fettata e kikiɗe hande noon ma ɗen ɗon potité jokku sanga on ɗon wattu tan ɓeɗo wiyteɓe Tottenham kañum tigui jaɓto RB Leipzig mbo leydi Allemagne taw ngal ɗon pottane kay ko saa on ɗon tangal yahata on faami kay wadde ɗen ɗon potiti ɗiɗi kala ɗe fettata kay ko sanga wattuji nogas e go'oɗi fawan hay hojom toon to dowlaji Europe ha noon toon to dowlaji européen ɗen haalen kay ko fati e Europa League taw noon koye 16e de finale hettoɗe hen ko musidɗo men Amadou Ba waɗnen cimtol ko fati ɗen ɗon potiti kikiɗe janggo ceerno Amadou Ba jaam ñalli yawur Seydi Diallo ko noon tigui no mbiɗa ni ma jokku 16e final ta ko Europa League ñalawma janggo o noon ma potité ɗe gudit hakkude Getafe ko kamen jaɓɓoto Ajax mo Amsterdam ɗum noon ko toon to Coliseo Alfonso Pérez toon to Madrid ɗum noon ko sanga waktuji jeeɗiɗi mankuɗi hojommaji joyi ceerno Oumar Diallo siftinde oɗo équipe biteɗo Ajax noon ko mbo demi finaliste coupe ligue des champions européen ta koye hitande yawtude nde ha joni noon ma Shakhtar Donetsk jaɓɓo Benfica ko on waktu tan oɗo équipe biteɗo Sporting Club de Portugal kamen jaɓɓoto Istanbul Besiktas o club biteɗo Cluj kamen jaɓɓoto Sevilla ko on waktu tan Francfort jaɓɓoto Salzbourg ko on waktu Ludogorets jaɓɓoto Inter de Milan Copenhagen ko on waktu jaɓɓoto Celtic de Glasgow ko club russe mo Krépin Diatta ko on waktu jaɓɓoto Manchester United ko si on waktu yawti noon waktuji jeenayyi ma o équipe biteɗo Alkmaar jaɓɓo Lax o équipe biteɗo Wolfsburg ko on waktu jaɓɓoto Malmo Olympique de Praos ko on waktu jaɓɓoto équipe biteɗo Arsenal ceerno Oumar Diallo Amadou Badi hoodere pulaar ha hande ko toon to Europa League heɗoɗen e kiki janggo ma ɗen ɗon potité jokku ha joni ceerno Oumar Diallo ko on waktu tan Wolverhampton mo leydi Angleterre jaɓɓoto Espagnol de Barcelona ko on waktu Apoel Nicosia jaɓɓoto Basilia ko on waktu tan Rangers jaɓɓoto Sporting de Praga Roma ko on waktu jaɓɓoto Genk ceerno Oumar Diallo ha joni noon Bayer Leverkusen ko on waktu jaɓɓoto FC Porto mo leydi Portugal guiɗo Pulaar ko ɗum woni ko tongunoɗen kabaruji coftal ɓalle ɗemngal Pulaar ko musidɗo mon Amadou Ba mo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma Amadou Ba mbo weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma e kikiɗe hanki mi yinama yaya toon to dinguiral Vanda métropolitane yamine Sar Abdoulaye Sar komin gollata oɗo wiyeteɗo Sadio Mané Mohamed Salah a jaɓani yaade kono a yii kay komin waɗi hay sindo kam min fettani ngal ɗon potital ma min fettu retour o toon to Anfield taw ko dinguiral rebelde pool musidɓe tedduɓe hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine ma fedde heblo sukaɓe Afrique ko ɗum tigui woni komi renna noon kabaruji men coftal ɓalli taw koye ɗemgal Pulaar toon to Europa League ko Amadou Badi hoodere Pulaar ɗo e yesso haalirde ko musidɗo moon guiɗo moon Diallo Oumar Demel Diallo kettukima laaki jaam yo jaam guel hirane